wallahi ko min tawata ɗo babgal min oɗo mo jiita ɗo e cewgel joom dalil wallahi ko min tawata ɗo aɗa andi ɓe mbimo neɗɗo yo ɓowlu ƴoƴo kono an a ɓowlu kañiɗa puyɗa ga no mbaɗɗa jam tan aɗa hiisi alhamdulillah jooɗo alhamdulillah ko jam ko jam wona jam ko jam wala wona jam ko jam wona jam sabu ɗo to joɗina ɗo ɗo bamma ifra joɗino joni joni baba ifra goto eyyi o wi noon ko bamma neli no joom wuuro bamma neli joom wuuro e makko joom wuuro nelimo e am holko nulata babam holko nulata nuli ko wi ko mbaɗa wona ko kurtimi ko muusimo a majjani ɗum kay yaro ayi ko kurtimi ko wona ko min hurti min mayde ittatami e galle o min somi hurtima mi ruttata ko caggal yaro mayde ittatami mayde a wuttaki ɗo ko galle ma walla ɗo ko jiɗɗa wadde fo wat walla est ce que a faami no jibinirmi hawwa ni noon jibinirmani babam mi anda holko joni noon o addi ko ɗum ɗo wi ko convocation police police hol ɗum police wona an ko min o wi artir hakkille ma ko min o wi o nawata police pour quel pour ka ça wonda ari ɗo a woni ɗo e galle ha aɗana resigi ɗo ene aɗa woni e galle mbere police ɓe kam kamɓe ɓe ngala hakkille yo hakkille to meeɗi yiide dewgal neɗɗo no soka neɗɗo e dewgal saabu o resimo yiide so wona o jamanu babam ko sellani haal ɗum wallahi babam o sellani sellani kay babam tene sellani kadi o sellatani babam ala ɗo sellani safrete haw sella jimmi andindema ya tinno woto o hulɓine kala ko wawi wadde so sernajo so ɗum ko adi ɗo min daɗimo hen ɗum ko hay nokku yahara gasi ɗum hay nokku yahara sara jaaboyo mine ma jaaboto somin jeeha ha police min police mi wiya police o komin resi somo porko pelenko yo porkam min pelento on fotani porkudema pelente an saabu an a resani komin resi an a hurtaki komin ari hurtade anin pourquoi amo porkuma pelente par ce que omo andi so porki kam pelente aussi kadi haydara hay nokku yahara omo porkuma pelente mi yiiɗa janta hen mi yantat hen sabu jinnaɗo wallahi ko wawi wonde no wayi hen so yiiɗi o wona fomuru so yiiɗi o wona bonɗo so huuɗima tan jaggal mi yiiɗa janta hen ɗaccid min ala ɗaccid min kala ɗo yaɓɓi mbiɗa wawi yaɓɓude ɗon sabu ala ɗo yaɓɓade bonde sa woni no estirade bonde eyyi daccir mon hen kono ka estirade moƴƴo omo porkuma pelente min noon ko porkima pelente ko min mi yahat hay police o mi wiyeɓe ko min resi moƴƴi min yeehi hurtoyade moƴƴi o wawa hen haydara par ce que mboro barde mo desmi o ko nenam aussi kadi waɗi ha bardum e makko joni moƴƴi ɗon fof moƴƴi joni min babam irti berdam nde Allah non wallahi babam irti berdam woto wat noon ayi wonno mbiyata aɗa wulnira ɓerde ma tan ma wat ko fewani kadi mi yiiɗa mbaɗa ko fewani ɗo e galle he won suwa les renaka asimi seerat mi lawol ala jarani kada seera mo ni min woto seer so tawi a seerimo o dañi sago makko joni an kay ƴewata tan ko wondude makko ga sa wondimo hawwa ga en so ɓooyi tan kamɓe koye mabɓe mbiyatma ya artu ɓe jaaɓi ya artu kono sa ɗaccimo o yaha o waɗa ko wela accamo toon ɓerde nde ne wuula jaw o hoota a faami o hoota fo o wotanaki ka o hoota
min kay min ɗaccit min combat accidame combat he combat o ko min jeeyi ɗum ko min gembi ɗum ha tiiɗi ko min happe sipirayta maɓɓe asimi yo bamma yo sehilaɓe bamma yaaduɓe mum ɓe fof ko min fawi ɗum e beccam hen kala koɓe jiiɗi guila suba ha nangue muta ko min waɗata ɗum an jimmi tan ko yo ɓerde ma nde yeed mbawa toppitanade mi Hawwa awa woppude mi jeeya mi haalde jonguro ala mi haalde jonguro o faama tan gongire gongo holko woni nder ko accu ko mawɓe jewtita an yewtide sukaɓe suka yo jewtide mawɗo e mawɗo jewtide asa faami ittuni aɗon jimmi gartata hakkille ma min jimmi tan ko toppitonoɗa mi Hawwa awa kay mburu oto dañ haydara ko metti wallahi wona ko ndesɗa ko kam haydara yiyani tan ko mettuma ala aɗana welto wallahi normal aɗana welto normal aɗa ziggila normal woto ziggillation normal ziggillation min ko ɗum tan jimmi ya ziggil tan ko debbo ma Allah waɗi timmi oɗo adi wiide mi bamma Hawa wi kam noon kono mi gumani ha non yo hakkille ma kala kene wawi wonde inchallahu rabbi min mami fewno ha feewa min jimmi tan ko ɓerde ma yo yeeɗa sabu an desanoɗoma ko ɓiye wallahi ha sabu ɓiɗɗo debbo ko marchandise waranma tan ko teddeni foti wallahi foti ko mayde tan ala ɗum fof woto ɗum ni nen so mayini kadi ɓe dañata e makko ko jiɗɗa ko omo yima aɗa waɗa ɓerde nde ene huula o wawa hen haydara so ɓoyi o wima ya artu gaccintutto e makko kono so mayi o foftiyan kandini tinno nani ya toon son pewni kosam noon an e Hawwa jaltinane kam hen seeɗa kosam ɗam ko kosam couplé ɗum tan ay couplé mbaɗe ɗum découplé seeɗa kosam couplé ɗum tan kono mbaɗa ɗum découplé kay onon mawɗo tan ko ni gurdotoni mum e galle ha jallatno seeɗa guroma fof o ɓaleji an joni ha hande ka keddiɗo ko mbinoɗa ko asar ɗum wona cahaneyam de par ce que mi natti wawde faddema hankkadine wa min komi gorko mawɗo kelifaɗo guila woni cukalel tan ha fuɗɗima wadde leebi daneji donc kene wona ko wonata kadi ko wonta tan e aduna ya tan darda Allah so tawi tan a waɗi hakkille ma tan yidde dañde gorko wallahi wona min tan woni ɗo wona haala ma ni hakkude meɗen wona yaha tan mi yaha ɗum gasata ko mbiyata ko ɗum a ittan ɗum e hakkille ma he ganda mine ma ko mayde serneten jogorɗa ɗo ko tardindemi e dawlam he mboɗa andi hono tardudema mima nawalam sa wimima nawal ka ko jinmo pour eɗen jewta asar min ko kalnomi ho wallahi mi haali ɗum paari ko mbimami vraiment ya yiilo e goɗɗo rek an manede kono ande ha gajade ala hen de min nattu wawde muñde min nattu wawde muñde ko wonata ho wonan tan ko wonata ho kadi wonata oppe ya ƴeewe ko an wonno ɗum tiiɗani ala debbo kay wiyenno debbo aranno ƴeewa ni gorko aranno ƴeewa debbo an dartin babba kalden kam a rewi haalde ndiyam tan ham oppi lawalam ba sara oppam hankadi tranquille ƴeewno ora libdi yimɓe tam ay yimɓe paye ngaska ma nder tranquille hoore ma an darnu babba kor darnu babba kalda yem ko jiiɗa haalde jooni noon yimɓe so kaldani kawrata malel ittu ko mbatta hakkille ma ho pour yemi ya jaaha ɗum wona ala sens ƴeewen no mbatten ha feere ha kumanden kono wona ni kala ko jiiɗa hunde fof ma yimɓe jewtida min komi jibinaɗo mi wima guila ñanden fata mi haalda e nenam guille nana jeggi tan gacci amal wonde ka jiddu ƴewde goɗɗo aysar heɗomi gay seeɗa aysar aɗon fuɗɗo tampinde min gurno on billahi wallahi wona cahan baari ko hande aha ko hande nata mosanɗa maayoji e ɗereji ɗo aha vraiment mi ɓasɓasi mi waɗi foof ala fof façon ŋoɓande nde mi ŋoɓani sarma mais mi tawi vraiment
no mbami mani a wayanam non jogu mbabba no jogu mbabba ha yimɓe gayna haal yimɓe mbawa haalde ey joni mi selli ba kam mi tawi a wayanam jogu non mbabba ha donc ɓaari ko noon min woto tampina mbasa tampinde hoore ma min wona min tan woni gorko wona an tan woni debbo ko hakkude meɗen woni ko Allah hoddirani ɓaade Allah hoddirani hakkude men pour jogu mbabba ɓaade Allah hoddirani hakkude men Aissata oppam mi yaha jaha min ko mbimami ho mboɗo tiiɗi hen de jaha mi yaha mboɗo tiiɗi e ko mbimami ɗum ko mbimam kada haala tan ni yo wel yimɓe ɓe tan an holma andi hakkude meɗen wona ni gasir ɓuuri hollum ne gasir ko Allah gayni ko gasar tan Allah gaynani wi ko an yiɗi gaynu ɗumen no kono gasani taw ka Allah gaynano ka jiɗi debbo gono kadi kalna ham so Allah gaynano wona ni an way fonnani dewga tawane kummi jogu mbabba ala joni jiɗi anani no mbatten non komi tikkuɗo ko ko woni ko yeeso kadi ko woni non ko yeeso malloru ko addi bone ko addi bone ko babam wona addi bone babam addi bone ko waɗi min somi wawino changde babam mi jetta bamma mi watta o wonta wona babam mi eggino babam wallahi somi wawino mi waɗat ɗum ko tagi ɗum noon ka tagi ko kanko wona babam ko jaaɗo korti mi anda ko gendarmerie o korti kelente bamma ko badde convocation o yewi yewi to joom wuuro to joom wuuro windi kay tot ɗum ba Ibra addi ɗum totti ɗum bamma min ko mbimami ko ni tan ala ko wattete hen baba galle koye plainte uji woni ɗeɗo balɗe fof koye ɗum ndeɗon haare min goni yo retire plainte jamma e ñalawma kono ko caliɗo taade noon heeɓi ha ɗon ko annene kadi kalantomi ko an wawi walludemi taade ko baɗɗo plainte so wirtimama oto wimo eyi oto wimo ala kala ko wima yo heƴama aɗa faami ko kalantumami ko mi nani kay famde nde dow ma mettu ay plainte makko way kam comme no hendu wirtorondu en ɗo ne yaha nduni mi tinani muni kala ɗo yiɗi yaade yo yaha kala tan ɗo haqqilel makko ngel tottimo yo yawo jubboya toon yo yawo jubboya toon yo yaha putit hankandi ko yetti nane bamma noddi kam wi babam ko baddom korte kelente on foti kortude kelente bamma ɗum ko lawol ɗum won ko joɗɗa ɗo wat tikki ko par ce que o wi woy par ce que comme courtir wona min weela min hurti mboɗo weela mboɗo welti hen mboɗo weela mboɗo welti mboɗo weela aɗa yonimi bamma no yonimi ko galle mon kadi no welimi saabu ko tawran ko no weli mboɗo ñaama hami haara mboɗo yara hami domo kadi mboɗo lelo to daare eyyi joni ɗum jarani tikkere noon ndi oppimo tikka joni toɗo addi woppirmo e babam wona ko gaddude kayit gaddi kayit oppirmo e babam umo dow Waddi gara kayit. yimɓe jaha nder darani kadi tikka ɗo umo jeeha nder yimɓe mbaɗi yattu fo umo dow umo andi en hoto tikku sa tikki kay ganna kam umo dow umo hoto tefto bamma hoore nde ko yeeyi oppumo tan umo dow umo anne yero kadi wallahi ko goppumi asimi ko toon ɗum musimo quoi an anda mbeɗa andi ko ɗum musi musimo wonko kulatnomi de ko kulatnomi ho mi tawani ɗum ɗon mi tawani ɗum e makko kulatnomi yero yataw wona debbo taw ko cukalel kadi tokosel ngel ganduɗa yontani nade dewgal mi huula wonde so pelenti kam on saaha mi natoya e mbabba kono ɗum wonani yero ko sagata gorko hande no foti duuɓi yero ha gella yero ko gorko mawɗo kelifaɗo resi resti wona cukalel tokosel kono kanko wona noon o yiiri ko ɗum tagi mi haalandema ko kalanmami ko hay min wallahi mi nani ko kalɗa ko
rewi ɗo kay kono hen gueɗe kay ko reftuɗo tan ɓenni min babagal ala ko yiɗi wona yara waɗi ko waɗanno aha ko waɗa ko kewanno kay hankande gasi kurtungu waɗi holko kewi no ɓenniri ni noon ɓennirta jaam e salam ɗum kalantuno mami ka guiƴam ka sehilam gonmi ñagade ma walla mi ko ñaguimami ko minnen hayso wona haydara minnen kadi baba galle ko mawnam kono ittata ko woni hakkude men ko kadi nani hakkude men eyyi wona yasin min a ñagota komi mi salo wona kono hande sa ñaguima hammi salima aɗa andi to ganduɗa koko yetti to ganduɗa hankkandi ko last hey moƴƴi min Wona. kadi haalnima ko kalantuno mami min mi nana ko nandantuma ala saɗende an kam ɗum ko woni garta ɗiɗi ñir maayo ngo koko woni an maayo ngo no way yaajini ko garta ko ha naata yamɗa ruppa tek te min gon koye lawjude bagage maayo ngo mo wonna ɗum an an ko an wonna maayo ngo indema ko winda e maayo he ko indema winda ɗo an kono sa ari maayo ngo ne yaaji hayso indam nde winda maayo ne yaha ɗo yaha to awa batto hedde womɓetoɓe gara ha naata yam min gon koye lawjude min comme tawɗo aɗa turi mi anda ni ko an wonɗo somi andino aɗan ɗo e maayo ngo mimi arta wuppude wona hande majjere ha janggo aɗa yiɗi bone de ka jiiɗo mi anda ko battuɗa ko banade mi anda mi uurete mi anda holɗum min sara wawi ndendoɗa kam ya sanuno maɓe mani ma renomi ya tewɗa tan koye yam ɗum ko woni an mboɗo sikki deppuɗo foof e wuuro ngo woni koye wallude ma jiɗɗa win noon mi haalni hulani moni mimi halta laaɓi ɗiɗi gotol kalami min mi hulanimi ɗen jakim sa yiɗi beddoɗa juuɗe ma ɗe koye a yi wuppoɓe ɗo ɓe foof ɗo ha to ala e mabɓe mo mi yiɓe ɓe anayam ko annare yam an ari han nadda yam otoma renom tan mi renaki inspecteur nani inspecteur Wallahi, ndeysan jamal wonema eyi no birgal o wallahi nan aɗa weltanade ko noon saabu kala bandi gonnoɗo jilnaɗɗa diwan ummiɗo sayseyeɓe wonnoɓe ɗo ko noon kamɓe fof ɓe gummima wona ɗum leydi men fewata fewata leydi ma fewne Wallahi. moƴƴine Wallahi. sowona ɗum sa acci tan no moƴƴani hono monen no moƴƴiri ko ɗum ɗon kono neɗɗam commissaire nilimi ka commissaire goto ni ko commissaire wi a ari toon a addi pelente ma pelente noon aɗa ñaaga ya waɗa retiré pelente o commissaire wi Ya waɗi retiré. ni hol dalilu kon bandiraɓe kon famille kon leñol gotol ala pelente ala Anen. leñol ala famille jilmi ko kalnami ko raɗɗiɗi ayo kalamamo sehilam min kala ko moƴƴata leydi he ko ɗum jinmi kono sa yi mboɗo haalama ɗum ɗo jimmi ko wuuro ma moƴƴa golle ma moƴƴa famille ma moƴƴa neɗɗo ala ko ɓuuri bandum bande woni fof e ma eyyi holen gueɗe ɗum ko an tarto sa yiiɗa jalede ko commissaire wi commissaire wima pelente portuɗa ɗo eyyi yaara mbaɗa retiré pelente mbannomi gella e hono Gella e- dewgal ɓiyam o yomi armi waɗi retiré ɓiyo ko tagi mo yewi mo waɗi retiré eyo ɓiyo omo yontirese mo resaro wona cuhlel konko ɓiyo o wona cuhlel a faami ɓiyo ene wawi wadde dewgal taw hay goto tinani kono sa yum tintinma tan ko hunde fonde wonde a faami ɗum tagi noon wadde ɗum ɗon so ari to amen to ɗaɗa ɓiyo no yontirese aɗa resa sa addi oɗon pelente ɗon on yaata toon e kanko mi tawanomo ɗon tawmi ɗon ko job eyi job fewni so joob tawɗa ɗon joob noon fa haalnimo kono o manque famde kono no famani. joob manque famde job woni famani ko gaddumi ko woni ko faama no gadda ko min haalnimo noon o faami noon o wi ɗum ɗon noon sa jaaɓi
yaar mbaɗa retiré sa yiɗa hersude dow banden min hersude eyyi sa mi randa sehlam min won bawɗo hersinde mi ɗo eyyi sehlam hay ɗum ɗon hay nokku ala to yahata ɓiyo omo foti resde kadi mo resata omo foti resde ɗum on foti yaade ha jeenoyo ɓiyo an commissaire on anen on wawno resde tawa tinani to me mande ko yetti bibi wonda ko jolde e yorde gis ɗum ɗam wonduɗa ala ndewa yam gabboɗa yam ɗoy maygo ga taw ko maygo to ko waɗi ɗum naw ƴettuno maygo nawa galle mum ɗo de guppanmi hande sono wel masine ɗum tekki ɗeɗo tekki anen tama ƴettu kalɗo seedel tan kala abbo ha mi tey ɗum kako min baddata min somi welama addu chemise goto e maayo ngo ko mbawɗa hen mi ala tan hare mi ala tan hare sono mbawi tan ndenoɗa kam ganduɗa ɗo kaldirɗa yami wona guiƴe min mi wona guiƴe de saɗa yiiɗi guiƴiraɗo a yahat dispensaire ƴeewa jibinaɗo hande mbaɗa ɗum guiƴiraɗo hatta kam haalandemo gonga de a nana ɗum ha safa gonga a nana ɗum wonko mettuma ko musma ko wonka haala gonga anda koy koyɗon gonɗa suwa finde taw sa fini nden gandata fof ko gonga bibi ha ko mettuma ko ay ref mo gonɗa o ma fin ñande pinda ma andu fof ko gonga an ko hoorema puntora fu ƴew ko leppinta hanko ƴew ko leppinta hanko mi tawi joni mi tawi anani leppinam ƴeewa leppinam mi tawi mbimami leppinam mi tawi mbimami nani mi tawi ala ɗo mbaɗɗa ko less mi tawi nani mi tawi ma ka debbo leppinam jiyam maɗa e memam min tawi a tawi kay a teya teyɗo kay wattat teyɗo wattat wala ka debbo aya mbo sikki tan kaadi goni koye merade a huuli tan wallahi a huuli koye merade wallahi huuli sa woni ɗum tan mbasa lijji sa waɗi ko mbaɗɗa nani ko wallahi ma yiw neɗɗo fof ma yiw wonma ko meeɗa waɗede a meeɗa e waɗede ko ɗum mbaɗa yata reppani barki Allah yata reppani mbiya ɗello ɗe mbaya ɗo no gumtiniɗo garaɗo aɗa wiyoɗa hollamo lone ɗe den mbawi sodde galle mum fof ɗelo ɗe andi ɗum pour ton information lone ɗe ene mbawi jogade dépense galle mum lewru seeɗa fultima mbima dépense galle mum de lewru tawata ka sumtima dépense galle mum lewru ƴewɗa ko haala mi oɗon ko heege mon jiɗɗon ittude noon heege mon jiɗɗon ittude ɗum kadi mbaɗɗon keyɗum no waya banque moɗon keyɗum no waya he ɓuri witam noon anen min tewi noon witam noon ƴeewa ko metti mon ko onon ko witam noon ƴeewa ko liddi kecci ñammittuma witam ko noon garta e ɓalli mon ko ɗum ŋañoto ɗon on wawno wadde dewgal banggue goɗɗo kono sa yi tan o haalnima tan ko hunde fodde ko foti haalandema kono noon sa jabiniyam sehilam a aɗan guitta pelente o kono noon sa yi noon londi pelente o wona ken jaaɓe ala wona gonga a waɗa retiré pelente ma signinama happe ala kala ay signina o nder sénégal ay signina o ngatti wonde ay signina o ko commissaire ko ala ɗo o secrétaire Diop ni joni commissaire ala ɗo e holko woppata bureau vide a faami bureau vide woni manam woppude ɗon yimɓe ɓe ganda haydara aɗanni ɗum woni bureau vide aɗanni no mbawmi brigade aɗanni no mbawmi hen eyyi min eyyi kala gueɗe komin réglade e brigade kala hunde komin waɗata e brigade ɗum tagui noon wadde kadi kino musidɓe aɗa andi ɗum kala gueɗe ma caɗele ma komin réglanma ɗum e nder brigade ɗum tagui wadde somi haalnima ɗo oɗo ɗeɗo caɗele ya ittu ɗum ittu holko tagui kono ayi baboyam a jaram aɗan ɓuuri labde sa yeehi wi commissaire min wi so réglani ɗum mami eggin pelente o mi nawta ɗum banggue goɗɗo walla omo andimi kanko oto ya a tampinat hoorema ay ɗum noon kada tampina hoorema ƴeew sa dat sa ummima ɗo a yeehi banggue goɗɗo kadi toon ɓurta dañde gacce sa ɓen ndiwete ay minen kimi kalatama o ay min kalatama ɗo jimmo ko walludema guila hersane banden mbaɗa retiré ko ɓuuri yodde woppu wiide kel anani ko ɓuuri yodde ay ɓuuri hersinade foof fatmi haalama ɓuuri hersinade foof ko neɗɗo yaha pelente mum wiye fewani wona normal walla moƴƴani ɗum ɗo oɗo addiɗo ɗo hen aɗa ɗum ɗo fof ɓuuri hersinade heɗe noon mi haalanma gueɗel gotel ene woodi mi haalanma ɗum so hersinima hersini ko état o waɗi ko waɗani liggey mum so mairie mboɗo yiilo pelente hami heeɓi hami ɓe mbi yomi tottu joom wuuro min ko laawol ndewmi de walla anda ɗum eyi an kay annena wona majjuɗo ƴeew ko kalanda o laawol ndewɗa ngol ngol wondi ko wona laawol normal ɗum wona laawol normal ay ɗum ɗon a jarama sa yeehi wimo so jaɓani fewnude gueɗam min mami eggin ɗon mi fewnoya ɗum banggue goɗɗo sa eggini ay ko gummirta ga o ko ɗum kadi tawata tan anani baba jara merci a jarama ɗum noon lamde inspecteur jarama a jarama merci seydam tinno e wuuro ngo ɗo darinɗa kalamama madam ɗo kenɗa ɗo heɗɗon tan an jarama mais ko kecci kala pelente gouvernement sénégal mbaɗi wayno ɗe kecci kayitaji tan ne pewne walla gubo
min mboɗo sikki yimɓe ngala koye joni o kecce haala o est ce que commissaire neli mum wona ɓe gonɗo tan hankkadi ɓe mbaɗani yimɓe ɓe duuteɓe kecce kalta